bandiraɓe musidɓe tedduɓe yeeɓe ko hayaw Pindi TV jam Allah wale mon to mbawɗon tawede do mbawɗon wonde e ɓe mbawɗon wondude caggal calminali ko jettore fade mon en gari humnude oɗon aadi mo Pindi TV fiɓodirede nde fulɓe addande on kala subako ko sifayruɓe jayndeji leydi Sénégal hande noon jogue majji gartiti koye nde ɗon jonde nde waɗi ɗum ɗeɗon pelle ɗe gano an laamiyankoje pelle kewɗe ko wayno radio en ko wayno ganduɗa ko Y'en a marre en frappe France dégage en foof noon e sudde kungel haale oɗon 3e mandat ene wayno kaɗon noon no ɓuuri tentude nder jayndeji oɗo subaka ƴettu jaynde Sud Quotidien ɓe mbi ko 3e mandat présidentiel Macky Sall mi hors course wi noon ko ɓeɗon jayndenkoɓe Sud ene wayno noon Aliou Tinardi maɗi ɗon gomuji kala wondude Fadel Barone kamɓe kala ganduɗa tigui ko pelle Y'en a marre walla pelle France dégage pelle tigui tewteɗo e nder leydi ene wayno noon kamɓe kala oɗon société civile ɓe noddi tigui ko hoore leydi président Macky Sall yo wat déclaration générale hollite ɓesgu leydi Sénégal wonde de yata e ɗiɗon sumgoji lefol laamu 2024 ɗum de woni yidde mabɓe kamɓe tigui ganduɗa ko ɗiɗon gomuji ɗum woni ko siifi ɓeɗon jaynenkoɓe Sud koɗa ɗum ko jaynde Vox Populi haka jokki toon Aliou Tine e Y'en a marre e wondi mumen avertisse Macky Sall ɓe mbaggini kongi fade président de la République ɓe mbi que le président de grâce respecter la constitution et votre parole ndam jamma gën 3e mandat wonon ko jamma ɓuuri oɗon 3e mandat ɗum de woni yidde mabɓe oɗo saaha yo président Macky Sall lelnarme ɗum goɗɗo mo gonɗa tigui soutien kongi ko Mohamed Diagne o wi ko Aliou Tine joue au pyromane sappo pompier en suscitant une crise artificielle wi noon ko oɗon gorko ene wayno o wi ko kala président ƴoƴƴo fotani tigui yaltude so tawi de sumgoji jettaki yaltami watta 3e mandat e ko way noon wi noon ko Mohamed Diagne o wi ko président Macky Sall jaɓɓal ngal yaɓɓi ngal walla mbiyen ko to woni ɗo e oɗo saaha ene wayno de holko tali taw kay wona sudde kongel haala oɗon 3e mandat wi noon ko oɗon gorko mo ganduɗa tigui no mbiɗen ni biteɗo o ganduɗa kay ko Mohamed Diagne kan woni tawte e nder ndeɗon jaynde Vox Pop kono ɗum ko jaynde Tribune arti tigui koye kaɗon haala ɓe mbi ko pelle sappo kañumen kala mbi ko jatani e oɗon 3e mandat ene wayno ɓe mbi ko e oɗon forcing walla mbiyanna so Macky Sall ganduɗa koy ko holli dole ene wawi tigui jibinde fitina walla ummina fitinaji kewɗi ɗo e nder leydi Sénégal ɗum de woni koɓe kaali o éviter au Sénégal la catastrophe et le chaos ɗin tigui kongi wondi mbaggini e nder jonde nde mbaɗi hanki e kuccidirala jaynenkoɓe kamɓe tigui ganduɗa ko ɗeɗon pelle ɗe mbiɗen ni radio Y'en a marre wondude ganduɗa kay ko ɗeɗon pelle frappe France dégage e ko way noon kañumen kala ndentino hanki gam kay huccidirde ɗeɗon jaynenkoɓe kono kay ndeɗon toɓɓere ko wotere wonno ko lidde ɓe jaɗani oɗon 3e mandat taftude ɗiɗon gomuji mabɓe ɗo ɓe manno e 2011 2012 gam kay heɓanade oɗon 2024 le réveil journal wi ko la société civile lance jam gan 3e mandat ena wayno ko jam ɓuuri oɗon 3e mandat Mouhammad Mactar Guissé o wi ko ganduɗa ko Benno Bokk Yakar kañum ne ene foti darade rutta teddugal président Macky Sall eɗen golle payodinde ɗe waɗi kono kay darana ɗum bangyo banga wona tigui ganduɗa ko bouclier mum ɗiɗon kongi woni werli kanko Mouhamadou Mactar Guissé nder ndeɗon jaynde le réveil journal jaynde le vrai journal arti tigui ganduɗa ko eɗeɗon dole moɓodiral mabɓe ɗeɗon pelle kanje kala ɗeɗon pelle sappo so ɗe ndenti holko ganduɗa tigui dole ɗe ɓe mbawi heɓde kono kay won dole mabɓe holko ɓe mbawi waylude holko ɓe mbawi firtude kono kay holko ɓe mbawi hadde que pèse la société civile wi noon ko ndeɗon jaynde le vrai journal ene wayno ha joni haaɓe jokki ndeɗon haare mabɓe kono le soleil national jumpane kan jaynde guendirde arti koye tufere adanere ganduɗa ko les classes préparatoires to diwan mo Thiès classe préparatoire aux grandes écoles hoore lendi fawi tufere adanere le Sénégal poursuit sa quête de l'excellence ala haali ndeɗon jangde sembitine no hannit ni ene wayno tigui nguɗon goomu ganduɗa tigui bismima président Macky Sall kono kay ɓe jaɓɓi momo jaɓugal bangal fayida e fawde tufere adanere ɗiɗon ganduɗa kay ko classe préparatoire aux grandes écoles to Crous mo Thiès hoore lendi arti hen e wagginde ɓeɗon kala kongi kono kay yo ɓeydo sembude ɗeɗon golle gam kay jangde wonde fayida ɗo e nder leydi Sénégal hay jaynenkoɓe las koye kaɗon jumpi ɓe mbi ko Macky exalte l'excellence et le savoir ɗeɗon tufere adanere kono kay ɗiɗon école aji jaruji koppareji kewɗe 12 milliards koppareji CFA woni ko waɗa hen gam kay yencude wonde fayde kono kay sukaɓe leydi Sénégal keble e heblo wongo fayde gam janggo e jaam mbawa ko naftude leydi e wone gueɗe kono kay mbawa waɗande leydi Sénégal ko ndinna leydi tigui hokkiriɓe e mbadi kuptidinde ɗum de woni yidde makko hayya jaynde origine SA nde woni jaynde ganduɗa tigui li quotidien nde Elage Ndiaye nde kañum tigui koye kaɗon jumpi lancement des classes préparatoires aux grandes écoles Macky décrète la fin de la fuite des cerveaux ene wayno tigui ɓeydo sembitinede hakkude 2014 et
2021 ɓe mbi ko 80% des bénéficiaires des bourses d'excellence sont restés à l'étranger ene way noon hakkunde hitande 2014 et 2021 ɓeɗon kala hokkonoɓe bourse d'excellence taw koy ko laamu ngu hokki ɗumen suhaaɓe ene wayno toon tigi won to keddi to leyɗele Europe ene wayno noon ngam jangde wonde fayde kono kay suka men janga ɗo nafta leydi ndi fala budda ɗiɗon école aji darne woni classe préparatoire wadde mbiyen ko eɓɓore moƴƴere ngam kay Sénégal barkino e ɓeɗon suka mumma e werloteɓe totolagge caggal leydi taw kay ko ɓeɗon tubakoɓe woni hutortoɓe ɗumen ene wayno fandare nde wiide ɓeɗon jeyne koɓe likkude je fandare ɗiɗon kala suuji 200 ingénieurs polytechniciens de Thiès kala e hitande ɗum tigi woni fandare nde leydi Sénégal walla mbiyen ganda tigi on gouvernement fandare mum hen ko haɓade oɗon fuite de cerveau ɗum de woni yidde makka yidde mabɓe e mbadi kuptidinde ko wona ɗum ko hay classe préparatoire ene wayno noon goɗɗo darnuɗo gollorde wonde fayde ɗo e nder leydi Sénégal gam sowaɓe ɓe mbawa gollade hen ene gollina kina abboye ujunere innama ade ko Youssou Madjigué en kan tigui woni tawteke nder jayde l'observateur ɓe mbi ko you l'impact direct sur l'économie gam nduɗon faggude leydi Sénégal ene wayno on usine mo darne biteɗo impact darnaɗo toto diwan mo jam ñaajo ene wayno financement mo 12 milliards ko preñmen CFA le nombre d'emplois et la visite inaugurale du président Sall à 16h ko ya ñalawma hande o tigi sanga waktuji sappo e jeegom hoto lendi président Macky Sall yilloyto toon e oɗon usine mo darni ɗum Youssou Madjigué na usine d'imprimerie ganduɗa tigi taw ko o mbadi kuptidinde mbadi janji kono kay koye fannu goɗɗo oɗon imprimerie mo Youssou Ndour darni toto jam ñaajo gollinde sukaɓe kono kay wallide nduɗon faggudu leydi Sénégal caggal kan kamɓe jeynankoɓe Futurs Médias ɓe garti koye alhaali oɗon affaire Petit Boudé ene wayno ko alhaali ganduɗa kay coggu oɗon armement mo ganduɗa tigui hokkonoma walla mbiyenna ko contrat ɗi ganduɗa kay wiyama koye niɓɓere nanna kono te Abdou Karim Fofana yalti hoccidde leydi Sénégal on interview mo Abdou Karim Fofana e alhaali oɗon ganduɗa ko achat d'armement mo 45,3 milliards ko preñmen CFA ɓe garti ene mbaɗi kuptidindi kanko arti e hollidde ala ko niɓɓiɗi e oɗon contrat natal makko kanko on Abdou Karim Fofana jokki nder ndeɗon jeyde enquête affaire des armes vendues par l'avis commercial brokers ene wayno noon kanko Abdou Karim Fofana o ko la défense de l'état ene wayno noon ha joni o arte famminde mbadi kuptidinde holto ɗin petelaji ndewi kono kay holto ɗeɗon koppereje dewna holko saabi cifgol ɗeɗon coppere cifgol oɗon contrat ene wayno ko wiya ala hen o prix unitaire e ko wayno no jumpi ene mbadi kuptidinde kono de oɗon société civile wi ko kan yonani ɗum ɗiɗon ko guiɗi wukkiti wona tigui ko wawi dillinde dartinde walla mbina wawi deññude haqqillaji mabɓe kamɓe tigui on société civile ɓe mbi ko yo leer kono kay yo procureur waɗa s'auto saisir e oɗon alhaali gam kay labnane ɓesgu Sénégal holko saabi tigui oɗon contrat kono kay cifgol oɗon contrat ko niɓɓiɗi hen foof labnane ɓesgu Sénégal ɗum de woni yidde mabɓe jayde groupe E Média Invest woni besbi le jour jumpe kaɗon alhaali ganduɗa tigui coggu oɗon arme kono kay ɗiɗon contrat cifaɗi les dégâts du camouflage noon tigui mi mbi le gouvernement ministère de l'environnement est fondé à passer des contrats d'armement beele ganduɗa tigui ngal ɗon jagorgal tariki leydi Sénégal ene jogui tigui coppal sifodirede contrat ji ko yewte ganduɗa kay ko captorre ɗum de woni koɓe namdi kamɓe tigui ɓeɗon jeyne koɓe besbi le jour caggal kana ɓe gari tigui e oɗon gorko mo ganduɗa tigui ko toto diwan mo Bambey ene wayno noon o jangguini duuɓi sappo taw kay ko kayitaji ɗi moƴƴani kanko on professeur de philosophie ko lycée to wonnomo jangguini kono kay hay qualification goto ala walla mbiyen hay nokku o rewani saabu ko wadɗo falsifié ɗiɗon kayitaji gam kay o jangguini ɗum nde ne tawe hello tatabo ndeɗon jayde besbi le jour ko welsinare walla ala ganduɗa tigui oɗon gorko eɗen gandi kam no wawi sifrade foof o yettere o Fall walla o yette Diagne walla o yette Gueye kamɓe tan mbaɗata gueɗe baɗe noon kona ɗum ko ene wayno ganduɗa tigui gaddoyten ko jayde stade ɓe garti tigui koye ɗeɗon golle paydunde ɗe jokki ɗum wadde ganduɗa tigui ɗen baroje guendiji kono kay keɓungal alhaali ganduɗa tigui on coupe du monde Qatar 2022 ne way noon baroɗe teddungal leydi men Sénégal ene keɓono tigi ɗeɗon pottite kono kay ene keɓono yaadu mumen toto Qatar e mbadi coupe du ndia ɓe mbi ko c'est 18 lions assurés d'aller au Qatar Sadio Mané wondude Abdou Latif Diallo Kalidou Koulibaly Idrissa Gana Gueye e wondude Edouard Mendy ɓe mbi ɓeɗo kam ganduɗa tigi ene oɗon lista mo 26 mo Aliou Cissé e seftinda joni ganduɗa kay ko ɗeɗon woni les 7 cadres de l'équipe nationale
international kambe tigi abe njaay yillo tobi toto Qatar troisième fois ganda kay deuxième fois consécutif ngo leydi men Sénégal ene yaha tigi oɗo rendez-vous mondial coupe du monde caggal 2002 caggal 2000 ganda tigi 18 ene ngayno ngoldo watti tatabolo ko Sénégal ndiya Corée Japon 2002 Russie 2000 ganda tigi 18 ngoldo watti 2023 que cette fois-ci soit la bonne anda ko leydi men Sénégal wona leydi adeneri ganda tigi yetade ngal don dawal battini ngal e ganda ko odon rendez-vous mondial woni coupe du monde Qatar 2022 e sikki ala ha joni man ngare tari ko odon coupe du monde mbele ganda tigi coupe du monde meedi wadde taw ko ya leydi Afrique yettimi ngal don dawal demi final mi sikku ganda ko enen foyde gandum leydi Afrique meeda yettade ngal don dawal demi final kono leydi adneri idindi yettade demi final eden gandi ko idi yettade ganda ko quart final ko leydi Cameroun caggal dum leydi men Sénégal wadi dum caggal dum leydi Ghana wadi dum tugude nden faade joni hay goto watta dum sikki ala 2014 ala baddo dum 2000 ganda tigi 18 ala baddo dum bele 2022 leydi men Sénégal ene way tigi yettade de don dawe final haaje to don ara nanti dum e dunde Afrique sabu 2010 sikki no tigi ma Ghana yetto ngal don dawal kono de ganda ko ganda yimbe be poyinoma wona yimbe be daminoma tigi ma Ghana en men Uruguay nata tigi ngal don dawal kono de caggal nde ganda tigi nde Suarez yaltiniri odon bal jungu mum wonno ko contre Uruguay ene way non penalty dañanoma hokkono dum ko Asamoah Gyan le dossard 3 des Black Stars kono de Asamoah Gyan watini ko radde ganda tigi odon bal ganda tigi la balle qui pouvait donner à l'Afrique sa chance de franchir ganda tigi les quarts de finale mais peut-être c'était ganda tigi Allah hudirani ganda tigi leydi Afrique yetongal don dawal e odon sa wonno ko coupe du monde 2010 ganda tigi ko heewi siftora men sabu eden gandi leydi Afrique ko leydi final tawa ko leydi pinal ko leydi ganni ko kay ko leydi bismutundi leydi wawde jabbade leydi tigi ganda ko anduri ko do sabu sa ndari coupe du monde 2010 e ko min tawa minen tigi ganda ko sugabe ene way non c'était la première fois ko Afrique ene bismo ganda tigi odon coupe du monde wala bien Afrique ne bismo tigi ganda odon trophée ene wayno odon saha non ganda tigi wadi bismago kono Afrique yaltini pinal mum parce que sa ndari odon ouverture nde Mandela wiana ara kisorande sanna ganda ko o accident wadi petit fils mum wala men tani ragel mum sanki hen ko dum tigi hanno ganda tigi le père ganda kay de l'indépendance le père de la souveraineté Nelson Mandela hebani arde odon ouverture kono wadi ne fayde teskonom hen jimi baddi fayde teskonom hen te ganda tigi souvenir uji kewdi e l'an 2010 South Africa ganda tigi stade uji baddi fayde ganda tigi kopreje kewde jaltinama 32 pays bisma fof non e dow teddungal e weno final wonno ko kunde ganda ko leydi France jafodona odon final mo ganda tigi yodino wonno ko leydi Espagne ko kanyum tigi jetno odon final 2010 e ganda tigi tewtrede André Iniesta bandira musibi tedube en gonane e club 221 kono sonan dum min jumpano ne sport e mbadi coupe dindi sabo den gandi hay Ceerno Mamadou Moussa an holko hattene odon sport den gandi kam dum do ko galten do ho ali fala haydara anda hen fata barakallahu yitude kambe kala e mbadi coupe dindi yebi en ko be Pindi TV ha joni e waggin don ko wayno Aboubakry Ndiayen ko wayno ganda tigi Ceerno Li en ganda ko mi wi Ceerno mo jangani Ceerno Li ganda kay ko gorko baddo fayde kono kay gorko jiddo leñol mum no fe eden mbay dum settanade mo sabu tigi o holliti dum e mbadi kuptidinde wadde ko yettande mo Allah kono kay nyaagade mo duwaw eden golle paydinde de jukki wadde kono kay ndedon yidde nde yidi Pindi TV fala budde tigi jettenbe kambe kala nde wonon dole lingu ko ndiyam dole Pindi ko non rendo fulbe fatabarakallah on kolli min tigi ko onon goni dedon dola men kono kay odon pari ganda tigi hebi e 12 de Pindi e kala ganda tigi e bore nde wa yaltinde wala biyen e kala ko wawi ettude e mbadi kuptidinde Abdourahmane Cissé ayetama manama mantama Moussa Sy Haruna Camara e Sada Sy ganda tigi Mama Layla mention spéciale yumun sukabe kono kay dawani ganda kay kanyum ne tigi wadan hidi hedang Baba Martiam e Baba Bur Diop kono kay ganda kay e Papa Dem kambe kala bi calminama e mbadi kuptidinde fatabarakallah be don tigi woni ardi ben Hamel Mbalo Ousmane Diamanka wondude Mouhamadou Kabir Tidiane Diallo
kambe kala e mbadi kuptidindi Isa Diallo Issa wondude tigi ganda ko Abdoulaye Yasso Ifra Sadio Ba masso spécial mi wimo pullo ganda tigi jaro keddamma kedotodo kolli e nder ganda tigi walo fendo fatabarkallah salminama e mbadi kuptidindi Dura Karamatu Diallo wondude Amadou Jiggo kambe kala be calminama Abdoulaye Soen Youssouf Mboen Mama Diang Kande na be don kala calminama en calmini kadi ganda kay Sénégal oriental en calmini ndudon fuladu en tellor hales jehen ganda tigi Guinée Forestier Guinée Conakry calminen be mbadi kuptidinde sabo ganda ko fulbe renebe tawte don jehen ha ganda tigi toto leydi Nigeria calminen be mbadi kuptidinde kamene ganda jehen toto leydi Burkina Faso calminen be sabo eden gande pindi kol la communauté pular ganda tigi entièrement wodi couvrir eden gande pindi tigi ganda ko ngodo rendo fulbe darini hebini fatabarkalla yettude be mbadi kuptidinde e wiibe so fulbe tenti ala tigi ganda ko mo nawdete e nder windete wadde mbiyen dental fulbe dum tigi woni ko dogante kono en jejjitani rewo wodi bowe woni la Mauritanie ganda tigi to warga awa tamroje ndo sananaji bada saddingaji mention spéciale sabu eden gandi 90% genniyankobe fulbe ko Mauritanie nabe dum non ko podon Allah wadiri kono eden gandi cellu ko ka ganda kay pular celludo mo jiidani pular Moussa Niaw o ko to Mauritanie tawre en bibe yo Allah boyni be jesmen fatabarkalla njay Seydou Amadou yo Allah junu ngurna mabbe dala men e ganda dalebe e jesmen ko heewi ha tigi ganda kay dusungo boye fatabarkalla salminde be mbadi kuptidinde kono ko leydi Mali en calminibe en jettibe en manibe en mantibe kono mention spéciale à la diaspora e kolaji moskeji di jereji di janayseji di indeli di yangeli di dépense uji gali di sahuji mardi e nebamaji foko kambe so tawi wiama basal ne wodi ngal don basal woni ngabe didde fuurano o farba sal wiyanno dernobe frontière ndimago ne kadi basal lumbu tawdu min wonno en calmini ben baadi kuptidinde en wiibe yo gurnam juut sen kali diaspora non mi yejita ganda kay mon ami mon frère sehilam gidam sehilam ganda ko alaji mbaare jagor ko mo seleng don tigi wonki yarajo mun tawa calminen na ganda ko Amadou Nya calminen kadi ganda kay ko nga yaya dem kono la femme brave la battante ganda tigi ko Kumba Sar debbo mo hunare boye ummu hani en calmini be baadi kuptidinde hande non Moussa nya wadum abiye ko gorko mo bagodin sare hebiyabe jom marsi seng wadde mi renno fulbu go faminde wonon diaspora andimo Amour Kane ko kany wadi abiye fatabarkallah to karallagal to wonno ton ko mon ami mon frère ganda tigi mbori yamo mbelam fatabarkallah ko Ali Fall wonno ton en calmini be mbadi kuptidinde aadi yo ko altini yadude debbo mo dara klaybe dara ganda tigi debbo mo suska daw jeeri labi lami labana lami ben be lamu to ha dow leso aysan jay mi mantani mo sabu an joni kenon minati dal vala bama jewoy bange goddo ko non amin wata ngadene mi yi ganda ko ciokasuji piguji berdam di me moji grawol mi jabi mo pire mo der quoi en calmini kambe fofu njafo non so wodi tekmen so wodi welani on so wodi sofiane on wona dum wonno neew so wodi fewi en jodi hen ko dum tigi wonno fandarde fatabarkalla yebi en ko be Pindi TV jam dumide mon